بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الناس. E hey mon yimɓe. Ittaqu rabbakum. Ndeentoɗee joom mon, kulee Allah. Allazi, on, khalaqakum, tagɗo on, min nafsin wahidatin, e fittaandu wooturu. Yimɓe fof no ngoorunoo, tagaa ko e neɗɗo gooto, woni Aadama alayhi salam. Kay fof njiidi may baaba. Wa khalaqa minha zawjaha. O tagi e ndun fittaandu cuddiiɗo muɗum, jaadiiɗo muɗum, joom suudu muɗum. Wa batha minhuma, o saakti e maɓɓe, o yaltini e maɓɓe, rijalan kathiran, worɓe heewɓe, wa nisaan, e rewɓe heewɓe. Ko gooto o tagno, baaba Adama tan. O tagi e mum neene Hawwa. O yaltini e maɓɓe ko jibini aduna he ko fof hannde. Alaa boɗeejo e ɓaleejo, fof kamɓe tan jibini. Enen fof wadde njiidi may baaba. Ɗo fuɗɗori, simoore nde haalta e mum, ko ɓuri teeŋtude, ko abbiri e mahade renndo. O wi, "Wattaqullaha, ndeentoɗee Allah, kulee Allah, allazi, on, tasaaluuna bihi, mo ñaagondirton sabu mum o, mi ñaagoriima Allah waɗanam ni." E ko nanndi heen. On Allah mo ñaagondirton sabu mum o, kulee on. Wal arhama, ndeentoɗee enɗam. Ndeentoɗee taƴde enɗam. Ndeentoɗee taƴde enɗam. Allah tagɗo fof o, on jeyi fof. Kulee on. Enɗam ɗo ngannduɗaa ko enen fof ndenndi ɗo gootel, enen fof ngiwi ɗo gootel. Ndeentoɗen nden iwde, nden ɗon iwande. Gooto fof annda mo wondi o, ko miñi walla mawni tan. Onon fof njiidi may baaba. Pour wonde on ndenndan hoɗorde walla on njiidaa ɗemngal, haɗaani on wonde onon fof ko yimɓe. Inna Allaha kana alaykum raqiban. Te nganndon Allah en tombi on. Allah en tombi on. Kala mo moƴƴinɗo, Allah ne anndi. Kala mo bonnuɗo, Allah ne anndi. Noon ndeentoɗee koy. Ewa. Wa aatul yataama amwaalahum. A yetimaaɓe, ɓe kalfina ɗon. So njehii haa kellifaama hankadi, mbaawi joganaade koye mumen, tottiree ɓe jawɗeele maɓɓe. Tottiree ɓe jawɗeele maɓɓe, so ɓe kellifaama. Wala tatabaddalul khabitha bit tayyib. Woto ƴettee jawɗe mon jaasindi, ngostoɗon jawɗe mon, jawɗe moƴƴirndi. On jogii leydi moƴƴiri, ndi o reni e baa makko. Aan halfinno. Hade maɓɓe yontude, ngostoɗaa, ƴettaa leydi maɓɓe ndi, keetta heen, ndokkaa ɓe leydi maa ndi moƴƴaani ndi. Woto mbaɗee noon. Walla nayi makko ɗi ko moƴƴi, ngostoɗaa nayi maa jaasi tottaa mo, no waawi moƴƴude, woto mbaɗee noon. Kala ko moƴƴi ko ɓe njeyi, tottiree ɓe ɗum ɗoon, woto ngostoɗee. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Woto ƴettee jawɗeele maɓɓe, mbatton e jawɗe mon taw ɗon ñaama. Woto mbaɗee noon. Innahu, sabu ɗum, kaana huuban kabira, wonno ko bakkatal mawngal, ko bakkaat mawɗo. Woto mbaɗee noon. Nde o aaya jippii nde, wonno yimɓe kuli Allah no feewi, ɓeen, ɗum wontani ɓe caɗeele. Haa ɓe mbii, jawdi alyatim wona bannge, jawdi maɓɓe wona bannge. Haa Allah wi ɓe alaa, ndenndinee tan. Yo nganndu ɓe ñaamir tan. Eewa, tawi noon ɓe kulliri ndaani, ko abbiti alyatiima, nden ne mbiya yo ndentu ɗum. Allah wii ɓe, "Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama." So on kuli hade mon waasde nunɗude to bannge alyatimaaɓe, so on kuli on nunɗataa, To bannge al-yatiima. Haa woni ɗum waɗi noon caɗeele, haa on kuli heen. Haa mbatti ƴetti jawdi maɓɓe mbaɗa bannge. Jawdi on mbaɗon bannge. Hade mon ñaamde jawdi maɓɓe. So ɗum hulɓini on haa toon. Fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Ɓay ɗum, ndeke oɗon kula, oɗon ndeento. Sabu hulde bakkaat. Ko njiɗɗon rewɓe fof ndese. Par ɗiɗi ɗiɗo, tattato, nayi nayo. Njiɗɗon fof ndese. Kono noon nganndon noon, ko haala to e alyatiimeeɓe ko, ene haala ga e rewɓe he. Kamɓe ndeene hakkeeji maɓɓe, toppirɗon ɓe. Ɗo, ne jeyaa hakkeeji rewɓe, ɗo adii haalde fof, kanko Allah. Ko fof heɓde haa to haanani. So rewɓe ɓuri heewde worɓe, so tawii en mbaɗaani noon, rewɓe heewɓe heen ndesetaake. Fa in khiftum alla ta'dilu, so on kuli on nunɗataa noon. So joom anndi nunɗataa. Kañum so resi ɗi tan ko wooñoto. Ko e gooto heen haaɗata, yahanta goɗɗo on. Fo hay tan kaaɗe e gooto. So anndi nunɗataa, yo haaɗe gooto. Aw ma malakat aymanukum, walla kam, so on jogii horɓe, kaaɗon e horɓe mooɗon, e debbo mon gooto mo ndestono. Amma resde rewɓe wasa fondude ɓe, ɗum ko rentete. Zalika, ɗum ɗoon, resde nayo nde. Eywa, fonda. Walla haaɗa e gooto, so anndi feewata, fondata, haaɗa e gooto nde. Ƴeewa, si no waawi heɓde horɓe, ƴeewa horɓe ko taari. Ɗum noon adna alla ta'ulu. Ɗum ɓuri ɓadaade waasde wooñaade. Kono resde rewɓe heen taw fondataaɓe, ɗum ɗoon no moƴƴaani. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan. Ngaddanee rewɓe ɓe teŋeeji maɓɓe haa timma. Taw ko dokkal laaɓngal, taw fitamaani laaɓi heen. Resi debbo haalde teŋe, waasa tottude, ɗum ko musiiba. Resi debbo tawa alaa teŋe, ko musiiba. Alaa sago teŋe ɗe kaale kadi totte haa timma. Eɓe nehanno joomum halfine sukaaɓe. Bayraaɗo faye maade wasiyo sukaaɓe mum, ya jogan ɗum. Joomum yiya heen ko yooɗi ɗum. Kadi eɓe njogii jawdi, yiɗa jawdi ndi, yiɗa ɓinngel ngel, waɗa feere resa ngel. Te so resii ngel, tottata teŋe haa timma. So kañum nehi ɗum waɗi fof. Ɗum fof Allah rentina. Hay so ko ɓeen, hay so totta haa timma teŋe muɗum. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan. So tawii noon rewɓe njaafiima on teŋeeji ɗi, e ɓerɗe maɓɓe laaɓɗe, ɓe njaafii on. Fakuluhu hani'an mari'an. Fakuluhu, ñaamee ɗum, hani'an mari'an. Ene dahmi, ene weeɓi, ene weeɓi dolde. Maana alaa caɗeele. So tawii kamɓe ndokki on, a rokkii ɗum teŋe haa timmi, joomum rokkiima, ñaam, alaa heen bakkaat. Haydara alaa heen. Wala tu'tu sufaha, woto tottee ɗaayɓe, amwalakum, jawɗeele mooɗon, allati ja'ala lakum qiyaman fiha. Eey. So tawii neɗɗo halfinaama sukaaɓe, so baabiraaɗo natta, halfinma sukaaɓe mum. Sukaaɓe ɓe noon waɗi heen ɗaayɓe. Walla ko ɗaayɓe mbaawa jogaade jawdi. Hay sinno ɓe kellifaama, tawde hakkillaaji ngalaa, o totti ɓe jawdi ndi e bonna. Jawdi ndi jogo. O wi ko amwalakum, ko jawdi mon. Jogo aan. O totti ɓe jawdi ndi e bonna. Jogo ndi aan. Warzuquhum fiha, njeɗee ɓe heen noon. Joomum yo holtina ɓe, waksuhum, ñammina ɓe heen, holtina ɓe heen. Wa qulu lahum, kaalnoo qawlan ma'rufan, konngol moƴƴol, kaalnoo konngol moƴƴol. So joomum arani, ah, ko jawdi ma ko aan jeyi. Maam totte, waɗa sese tan. Woto forti, woto wi aɗa hulɓina joomum, walla aɗa gida joomum, walla aɗa gijjo joomum. Haala konngol moƴƴol tan. Njoɗa jawdi ndi no ndeenaandi. Aɗa ñammina ɓe heen. A holtina ɓe fodde ko a haali namde fof. A waɗna ɓe heen, sabu so a totti ɓe bonnat. Te jawdi ko jawdi lislam fof jeyi, julɓe fof jeyi. Waɗa jogo haa feewa, aɗa ñaama heen, aɗa nafta ɓe heen. Wabtalul yatama, jarriboɗee alyatimeeɓe ɓe. Har joomum helli feede. Ƴeew joomum holno wayi. So en jogii hakkille, waawi jogaade jawdi. Mbadda heen. To bannge diine mum kadi, a jarribo ɗum heen haa ƴeewa sen toppiti diine o. Hatta ida balagu nikaha, haa so ñonti resde. So poti waawde resde hankadi, maana joomum hellifaama. Heɓi duuɓi 15 fayi dow. Safi 16 wi. Won wiiɓe 18. Joom Seeku wiiɓe hankadi heɓoyi duuɓi 18, maanaa hellifaama. Fa in anastum minhum rushdan, so on tawi on tini e maɓɓe hakkilantaagal, jooni jogii hakkille, ne waawi rende jawdi. Fadfa'u ilayhim, tottee amwaalahum, jawɗeele maɓɓe. Tottee jawɗeele maɓɓe. So joom yehi haa hellifaama hankadi, a anndi ne jogii hakkille, waawde rende jawdi, tottir ɗum jawdi mum, kañum jeyi. Wala ta'kuluha, woto ñaame jawɗeele ɗe, israfan, e dow fakirnaade, e dow ko aldaa e goonga. Ñaamgol ɓurtungol fakirngol, woto mbaɗe noon. Wa bidaran, e heñoraade jawdi ndi, an yakbura, hade mawnude. Jawdi ndi a ñaama heen doole, hade mawnude, ta gasi, ta ñaami heen ko heewi, woto mbaɗe noon. Jawdi maɓɓe ndeen, neeɓ jawdi ndi. Woto ñaameendi e dow tan, e dow fijirde, e dow bonande. Wa man kana ganiyan, kala mo ngannduɗaa ni ko galo, aɗa jogii ko yonma aan ga jawdi maɓɓe ndi, falyasta'fif, on yo suuro, yo waas ñaamde heen, yo reen jawdi ndi, waas ñaamde heen. Accan a ƴetti maɓɓe. Wa man kana faqiran, mo ngannduɗaa ko baasɗo noon, alaa ko jogii, no tiimi e jawdi a ƴetti maɓɓe. Falyakul bil ma'ruf, yo ñaamir heen no faamorto. Yo ñaamir no faamorto. Woto o ñaam ñaamgol ɓurti pakitngol. Yo ñaam heen taw ne hakkindi. Yo ñaam heen goonga, kono yo yon ñaamdu hakkindiindu. Woto ñaam ɗum, woto waɗ ñaamde patron. Fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum, so on payi tottee, so tawi on tottee, so on payi tottee jawɗeele ɗe, so on payi rokkitde jawɗeele maɓɓe, fa ashhidu alayhim, mbaɗe heen seedeeji, nodde seedeeji. Nodde seedeeji, eywa, ceedo wonde jawdi ndi ko nii foti, ko nii fotnoo, nanngam ñaama, heddi ko ɗum ɗo, tottiraa ɗum, tottiraa ɓe, e dow tawgol seedeeji ceedtoo wonde a tottii jawɗeele maɓɓe. Wa kafa billahi hasiban, Allah noon no yoni deenɗo, omo yoni kasboowo fof fof. Woto sikku ko sa seeni walla sa seennaani, won ko majji heen Allah, won ko Allah majji heen. Allah ne anndi fof. Ko Allah ne rentina en tan, yen nunɗe hakkunde men e maɓɓe, hakkunde men e maɓɓe, tottiren haa feewa. Kono Allah ne yoni seede, haa sinno a seennaani, Allah ne yoni seede. Eeyi, firti kam, firti ko yaade Allah ne rewindi, ene ƴeewa no mbaddata jawdi miskineeɓe ɓe. O naatani ndonu hankadi. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Wa linnisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Lirrijali, ene woodani worɓe, ɓiɓɓe worɓe, nasibun, geɗal, mimma taraka, ko ɗacci, al walidani, jinnaaɓe ɓe, wal aqrabuna, banndiraaɓe ɓadiiɓe. Worɓe ene ndona, sukaaɓe worɓe ndona e ko bammuɓe ngacci, walla banndiraaɓe mum ko ngacci, so tawii yettiima e poti ronde heen. Wa linnisa'i, rewɓe kañum en ene njogii heen nasibu, geɗal, mimma tarakal walidani wal aqrabuna, ko jinnaaɓe mum ngacci, e banndiraaɓe, maanaa ndonu, wonaa no mbaɗno, wonaa worɓe tan ndonata, wonaa worɓe tan poti ronde, hay rewɓe ne poti ronde. No worɓe ndonirta ni, rewɓe ɓe ne en ndonira noon. Heddi hay so fotaani kam, kono gorko jogii heen geɗal. Ɗum ne, mimma qalla minhu, foti ko famɗi, foti ko seeɗa, hakkunde walla ko heewi, foti ko seeɗa walla ne heewi, fof gorko ne jogii heen geɗal muɗum. Rewɓe, worɓe, gorko ne jogii geɗal muɗum. Nasiban mafruda, tawi geɗal toɗɗangal. Wiya ko ni foti, Allah haali, Allah haali haa feewi. Kaari heɓ nanngam, kaari heɓ nanngam. Fof gorko no totta geɗal mum. Gorko totta geɗal mum. Tawi geɗal toɗɗangal, no foti heɓde ɗum haa timmi. Wa idha hadara al-qismata ulul qurba. So tawi banndiraaɓe ɓadi, banndiraaɓe jiidaaɓe ɓadi, tawaama nde feccetee nde, askal nde ndonu ngu feccetee nde, banndiraaɓe en tawa. Wal yatama, walla al-yatiima ɓe en tawa. Wal masakin, walla miskin en tawa. Miskin ɓe ngari tawtoreede nde rennetee nde. Walla banndiraaɓe ɓadi ɓe ngari hawrude heen. Walla al-yatiimaaɓe ngari kawri heen. Farzuquhum minhu, njeɗee ɓe heen, yo ɓe ndokke heen seeɗa. Hade fecceede, ɓe ngittan heen, ɓeen tawa ɓe ngittan heen, ndokke heen. Wa qulu, mbiyon ɓe noon. Wa qulu lahum, mbiyee ɓe kamɓe, eywa, kamɓe rokketeeɓe. Kamɓe renooɓe, so tawi ko sukaaɓe mbiyeeɓe, kaalnooɓe qawlan ma'ruf, konngol jooɗngol, konngol jooɗngol. Kaalnooɓe konngol jooɗngol. En njaafoɗon de, ɗum ɗo wonno wona ko sukaaɓe njeyi. En mbaawa rokkirde ko heewi. Gooto fof e meɗen seeɗa tan, ko barkinira tan, kono en mbaawa tottude heen ko heewi. Kaalen konngol joɗngol, mbatten e rokkude ɓe heen, rokkude ɓe heen. Wal yakhsha, yo hul, alladhina, ɓeen, law taraku min khalfihim, sinno ngoppino caggal maɓɓe, ɓe miijo, sinno joomum maayanno hannde, woppa ɓikkon tokson. Durde heen ɓikkon, ɓesngu tokoosu, looɓe, ɓe mbaawa haydara. Joomum ne maaya, alaa ko waawi heen, ɓikkon mum nani tokson, mbaawana koye mum en. Maayo o ne yaha kono khaafu alayhim, ɓe kuli, ɓe kulani ɓikkon kon. Hade makko on tampude caggal maɓɓe. Yo joomum miijo ngon ɗon miijo. So tawi halfinaama sukaaɓe, miijo anne waawno maayde, ngacca cukalon pokkon ni. Njurum ma ne e makkon, kono alaa, ka jaho alaa ko mbaawɗaa heen. Wadde a hulani kon. Yo anndu baabiraaɗo jaaɗo o kañum ne, no wayi sukaaɓe mum ɓe. Tinni sukaaɓe he ndeenaaɓe, mballaaɓe, ngonnaaɓe baaba. Fattaqullaha. Yo ɓe kul Allah, ɓe ndento. Habaru sukaaɓe ɓe, ɓe mbaasa yaw, ɓe mbaasa tampinde ɓe, ɓe mbaasa lorde ɓe, ɓe mbaasa hadde ɓe foddeeji maɓɓe e nder jawɗeele maɓɓe. Wal yaqulu, yo ɓe kaalat e maayɗo he, qawlan sadida, konngol moƴƴol, konngol peewngol. So tawi won ko sakki kanko maayɗo o, won ko wi o rokki kaari e kaari e kaari. Ko rokkiri ko, yo ƴeew heƴe nder tataɓal he. So heƴi heen moƴƴi, so heƴaani, ay sago uste haa tataɓal ngal tan ɓolal. Ɗum ko rokkaaɓe fof peccondira ɗum. Ko heddi ko heddano ronooɓe. Inna alladhina, aynu ɓeen, ya'kuluna, ñaamooɓe, amwaalal yataama, jawɗeele alyatimeeɓe, zulman, e dow toñannge, e dow ko aldaa e goonga. Yimɓe heɓooɓe jawɗeele alyatimeeɓe ne ñaama, e dow ko aldaa e goonga. Ɓeen, innama ya'kuluna fi butunihim. Ɓe ñaamata deedi maɓɓe he, naaran, ko jeyngol. Ko jeyngol ɓe ngoni e ñaamde. Neɗɗo ñaamoowo jawdi alyatimeeɓe, ko jeyngol woni e ñaamde. Firti ko cumoyoowo jeyngol. Wa sayaslawna sa'iran, ma ɓe cumoy sa'ir. Yo Allah dandu en heen. Ɗo o naata heen feccude ndonuuji. Yusikumullahu fi awladikum. Naam. Timma ruba. Bismillah. Yusikumullahu fi awladikum. Allah wasi on ko abbiti ɓiɓɓe mon. Ay, ndonu o fecci ɗum ko ɓiɓɓe e jinnaaɓe e worɓe resɓe e rewɓe resaaɓe. Ni o fecciri ndonu ɗo e nder nde ɗo simoore, nder ɗe ɗo aayeeje. O adori ɓiɓɓe ɓe. Lizzakari mislu hazzil unsayayni. So tawi joom jogii ɓiɓɓe worɓe e rewɓe, debbo fof, kala gorko ko dañata ko geɗal rewɓe ɗiɗo. Maanaa rewɓe ɗiɗo fof ko dañata ko, ɗum woni geɗal gorko gooto. So gorko e rewɓe, so rewɓe worɓe ndenndi askal, ndenndi ndonu mbiyatnoomi, ene ndonne, kala gorko mo nanngata ko ɗiɗo, debbo fof nannga ɗum gooto. Ko noon peccirta. Geɗal rewɓe ɗiɗo fof wonata geɗal gorko gooto. Fa in kunna nisaan fawqa isnatayni. So tawi ko rewɓe ɓolɓe noon, worɓe ngalaa heen. Ko rewɓe, gorko alaa heen. E so tawi ko gorko gooto, debbo alaa, kañum gooto woodi, nawa jawdi ndi fof. So ko worɓe tan ngoodi dal, woɓɓe ngalaa, ɓe nawa jawdi ndi fof. So ko worɓe e rewɓe, ni feccirte. Gorko fof dañata geɗal rewɓe ɗiɗo. So tawi ko rewɓe ɓolɓe, fa in kunna nisaan fawqa, rewɓe ɗiɗo, rewɓe ɓolɓe ɓuri ɗiɗo noon, ɗiɗo fayi dow. Falahunna thulutha ma tarak. Ko acci ko, ko bawɗa ko acci ko, fecce heen pecce ɗiɗi, rewɓe ɓe ndokke. Ko heddi ko, ewa, hedde renooɓe heddiiɓe ƴetta. Ɓe ngalaa ɓiɗɗo gorko, ɓe ngalaa banndiraaɗo gorko kamɓe. So tawi debbo gooto, ndi feccee ko hakkunde, wona heen feccere. Feccere heddi nde, heddiiɓe ndon. So rewɓe ɗiɗo fayi dow, waɗe pecce tati. Heen pecce ɗiɗi ɓe ndokke, ko heddi ko heddiiɓe ndon. Wa in kanat wahidatan, so tawi debbo o ko gooto, ɓiɗɗo debbo gooto o jogii, falaha nisfu, jawdi fecce hakkunde, o nawa heen feccere. Feccere heddiinde, heddiiɓe ndon. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma tarak, in kana lahu waladun. So mbacci baaba, yumma e baaba, mbacci yumma e baaba. Ɓeen, jawdi feccere pecce jeegom. Gooto fof nawa heen jeegoɓal, nawa heen feccere. So tawi kam acci ɓiɗɗo gorko. So mi acci ɓiɗɗo kay, debbo walla gorko. So mi acci ɓiɗɗo, jawdi fecce jeegom. Baaba nawa heen geɗel. Ewa, ɓe gorko nawa heen geɗel. Jeegoɓal. Ko heddi ko, ɓiɓɓe ɓe nawa. In kana lahu waladun. Fa in lam yakun lahu waladun, so wonino alaa ɓiɗɗo. Neɗɗo maayi, accaani ɓiɗɗo. Accani ko yummum e baamum. Warisa abawaahu, jinnaaɓe ɓe ɗiɗo ɓe tan ndoni mo. Fali ummihi athulusu. Jawdi fecce pecce tati. Yumma ko totte heen gootel. Ɗiɗi keddiiɗi ɗe baabiraaɗo nawa. An ɗum woni li zakari mislu hazzil unsayayni. Woni li zakari mislu hazzil unsayayni toujours. Jawdi fecce pecce tati. Heen feccere yummiraaɗo rokke. Ɗiɗi keddiiɗi ɗe baabiraaɗo nawa. Fa in kana lahu ikhwatun. So on jogii banndiraaɓe worɓe noon, ɓe o jiidi yumma e baaba walla baaba. Fali ummihi sudus. Yumma o nawata ko jeegoɓal. Fecce pecce jeegom, o nawa heen gootel. Ko heddi ko baabiraaɗo nawa. E ɓiɓɓe ndonta. Men banndiraaɓe worɓe ndonta. Wona baabiraaɗo ñaami yummiraaɗo, haɗi ɓe ronde. Naam. Ɗum noon, min ba'di wasiyatin yusi biha, caggal so won ko wasiyino, yaltine haa gasa, ko heddi ko fuɗɗa feccere no wiiraa ɗo ni. Aw dayni, walla so won ñawanɗo joginoo, yoɓe heen haa gasa, ko heddi ko fuɗɗa feccere no wiiraa ɗo ni. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Aba'ukum, jinnaaɓe mon, baabiraaɓe mon, wa abna'ukum, ɓiɓɓe mooɗon, ɓiɓɓe e baabiraaɓe. La tadruna, on nganndaa, ayyuhum, hale maɓɓe, aqrabu lakum naf'an, ɓurɗo ɓadaade mon nafoore. On nganndaa hol ɓurɗo heewde nafoore e mooɗon. Wadde no Allah feccirni, mbaɗire noon. Woto mbiye oɗon mbaɗa miijooji mon goɗɗi. No Allah feccirni, mbaɗire noon. Kanko mo anndi ko won toon ko. Faridatan, ɗum ɗo ko toɗɗande, ko Allah toɗɗi, no lahi modde Allah, ko Allah feccirdaani ndonu ngu. Ko Allah feccirdaani ndonu ngu. Inna Allaha kana aliman hakima, Allah ko ganndo, Allah ko hakim, ko karallo. Mbo anndi hono foti yaarude. Ɗum waɗi mbaɗen Allah wiini, woto mbiyen mbaɗen peeje goɗɗe. Wala ko mine woodana on, so tawi ko jooni ko fayi e to bannge resondirɓe. Ndonu mum holno wayata. Wala ko ne woodana on, onon worɓe. Nisfu ma taraka azwajukum, feccere ko rewɓe mon ɗacci. In lam yakun lahu waladun, so tawi ɓe ngalaa ɓiɓɓe. Debbo so maayi, accaani ɓinngel. Joom galle acci. Jawdi ndi feccere ko hakkunde. Joom galle o jeyi heen feccere. Ko heddi ko heddi ɓe ndona. So ɓay debbo alaa ɓinngel. Ɓinngel noon, hay so wonaa baawɗo jibinde. Tan debbo jogii ɓinngel jaltungel e muɗum. Hay so baawɗo jibinno ngel, en teske. Ko so alaa ɓinngel hay gootel, woni gorko o nawa feccere jawdi ndi, ko heddi ko fecce heddiiɓe ɓe. Fa in kana lahunna waladun, so tawi debbo on jogii ɓinngel, falakumu rubu'u mimma tarakna, jawdi ndi feccere pecce nayi, gorko tokke heen nayaɓal. Ko heddi ko ɓinngel ngel e heddiiɓe ndona. Mimma tarakna, ko gacci ko, tan naɓe ko gacci ko. Min ba'di wasiyatin yusina biha, seydi caggal no joom, so won ko joom wasiyino, ɗum tottete haa gasa, walla so won ko joom ñamluno yoɓete haa gasa, ko heddi ko fuɗɗa fecceede e ndonu. Wasiya dal e ñamaande ardoto, ñamaande ardoto, wasiya rewa heen so gasi, ko heddi ko on saha fuɗɗa roneede. Ɗum ko so tawi ko debbo maayi, worɓe ko gorko ninori. So debbo maayi accaani ɓinngel hay gootel, joom galle mum nawa feccere jawdi he. So mo acci ɓinngel, wona nayaɓal e jawdi he. Wala hunna rubu, so tawi gorko maayi, debbo heddi. Debbo jawdi feccere pecce nayi, debbo jeyi heen feccere. Wala hunna rubu, debbo jeyi nayaɓal. Mimma taraktum, ko ngacci on worɓe. So gorko maayi, no woppi debbo mum accaani ɓinngel, accaani ɓinngel hay gootel. Jawdi feccere pecce nayi, debbo jeyi heen gootel, ko heddi ko heddi ɓe pecca. Ɓay debbo, ay gorko alaa ɓinngel hay gootel. Hay so wonaa debbo jibini ngel noon. Fa in kana lakum waladun, so on jogii ɓinngel, so tawi joom on jogii ɓinngel, gorko jogii ɓinngel, baangel wonde fof, debbo walla gorko. Fa hunna sumun, jawdi fecce pecce jeetati, debbo jeyi heen gootel, ko heddi ko, eywa, fecce e ronooɓe heddiiɓe. Ko jeetaɓal o jeyi, mimma taraktum, ngaccu ɗon ko. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, caggal noon ñamaande mon, walla wasiyaaji mon, yaltinaama haa gasi. Ko hedditi ko, fecce pecce jeetati, debbo nawa heen gootel, ko heddi ko, ronooɓe ƴetta. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, so gorko ene rone, kono ko kalalata, wala ɓiɗɗo, wala jinnaaɗo. O jogii tan banndiraaɓe worɓe walla banndiraaɓe rewɓe. Ɗum wiyetee kalalatu. Aw imra'atin, walla debbo ronte, debbo ko kalala kañum ne. Alaa ɓiɗɗo, alaa jinnaaɗo. Jogii tan ko banndiraaɓe worɓe, kono ɗum tan o jogii. Wala ko akhun aw ukhtun, o jogii ɓiɗɗo, o jogii banndiraaɗo gorko walla banndiraaɗo debbo. Ɗo, fa likulli wahidin minhuma sudus. So tawii banndiraaɗo gorko, rokkete jawdi feccere pecce jeegom, o nawa heen jeegoɓal. So banndiraaɗo debbo kadi ko noon, feccere pecce jeegom, o nawa heen jeegoɓal. Ko heddi ko, heddiiɓe ƴetta. Fa in kanu, so tawii kamɓe banndiraaɓe rewɓe ɓe noon, walla banndiraaɓe worɓe ɓe, walla fof fof, akthara min zalika, ɓuri gooto, ɓuri gooto dal, so tawii ɓuri heen gooto, fahum shuraka fi thuluth. Jawdi feccere pecce tati, tataɓal ngal kamɓe fof ndenndi. Kadi kamɓe potat. Kono yiyata ɗo gorko ɓurne dow debbo. Kamɓe fof poti tan. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Caggal mum ko wasiyinoo ko, ittaama haa gasi. Walla ñamaande o joginoo, ittaama haa gasi. Ñamaande noon, wasiya noon mo ngannduɗaa, ghayra mudarrin, mo wonaa loroowo. Wasiya mo loraani. So tawii wasiya o ɓurti tataɓal tan, wonti loro hankadi. Ko so ɓenni, ɓenna, so ɓennaani, ustat. Wasiyatan min Allahi. Ɗum ɗo ko wasiya immaade Allah. Ko Allah wasiyiri ndaani. Yo ndonu feccire ni. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo. Wallahu alimun halimun. Allah ko ganndo, kadi ko muñɗo. O muñi no feewi, o yaata leptude. E kono noon woto joomum sikku, Allah ne yejjita, walla ne yeeboo. Ko jaɓoyoowo de. Mbaɗa joomum tinno, mbaɗa no Allah wiiri ndaani. Bismillahi rahmani rahim. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Nadara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ila mushrikina. Wa hum 1000 wa ashabu 312 rajulan. Fastaqbala nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam qiblata. Wa madda yadayhi wa ja'ala yahtifu bi rabbihi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Allahumma in tahlik hadhihi al-isabatu min ahli al-islami la tu'bad fil ard. Fama zala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi hatta saqata rida'uhu an mankibayhi. Fa ata Abu Bakrin fa akhadha rida'ahu wa alqahu ala mankibayhi. Thumma iltazamahu min wara'ihi. Fa qala ya nabiyallahi kafaka munashataka rabbak. Innahu sayunjiz laka ma wa'adaka. Fa anzala Allahu ta'ala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-malaikati murdifin. Rawahu Tirmidhi wa Muslim fil jihad. Umar ibn Khattab wi radiyallahu anhu. Nadara Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo ndaari ila mushrikin, ñande Badri nde. Nelaaɗo ndaari, ƴeewi, o ƴeewi heefereɓe. O tawi ɓe ko 1000. Heefereɓe ko 1000 neɗɗo, waɗɗiyanke. Jogii pucci e silameeje e fof. E makiñaaji e fof, arɓe haɓeede. Wa ashabuhu 312. Wondiiɓe makko ɓe, 310 fooɓe. Ɓe ko 1000, ɓe 310 fooɓe. Te ɓe ko joom pucci e gaawe e silameeje e fof, ɓe gaa njogii ko cabbi, ko ɓuri heewde ko njogii ko cabbi, ngalaa pucci kadi, ko ɓuri heewde. Ɗi konuuji ɗiɗi kam, potaani waawde huccondirde. Fastaqbala nabiyullahi al-qiblata sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah hucciti qibla sallallahu alayhi wa sallam. O madda yadayhi, o foorti juuɗe makko. Wa ja'ala yahtifu bi rabbihi, hankadi o woni eeraade joomiiko, woni noddude Allah, omo eero. Omo wiya, Allahumma, yaan Allah, anjiz li ma wa'adtani. Ko podanɗaa kam ko, siinanam ɗum. A fodino ma mi heɓ gootel, ma mi fool, siinanam fodoore nde. Allahumma, yaan Allah, in tahlik hadhihi al-isaba, so ngel dental, ngal dental so halkaama, maayi, min ahli islam, ɓe julɓe wonɓe ɗo ɓe so ɓe maayi, la tu'bad fil ard, a wonta rewe e dow leydi he. A wonta rewe e dow leydi he. Fama zala yahtifu bi rabbihi, o seeraani omo eero joomiiko, madda yadayhi, o wirti juuɗe makko faade asmaan, omo duwo, hatta saqata rida'uhu, haa wudere makko nde saami. Wudere makko nde saami e leydi. An mankibayhi, iwi bale makko, saami e leydi. Kaala makko, iwi bale saami e leydi. Fa ata Abu Bakr, Seydina Abu Bakr ari e makko. Fa akhadha rida'ahu, nanngi wudere nde. Ƴetti wudere nde. Fa alqahu ala mankibayhi, o werli ɗum e dow balabe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O fawti e balabe makko. Thumma iltazamahu min wara'ihi, o nanngi wudere nde caggal ɗo. O nanngi wudere nde hade mum saamde gonngol. Fa qala ya nabiyallah, e annabi Allah, kafaka munashataka, ko noddata Allah ko yoni hankadi. Ko ñaagoto Allah ko yoni hankadi. Innahu, Allah kay, sayunjiz laka ma wa'adaka, ma o siinane ko fodan ma ko. Ma o siinane ko fodan ma ko. Fa anzalallahu ta'ala, Allah jippini. Id tastaghithuna rabbakum. Siftor nde paabnotoɗon joom mon, ndarta faabo immorde e joom mon. Fastajaba lakum, o jaabi on. O wi anni min dey, mumiddukum, ko ɓeydanoo bi alfin, 1000, minal malaikati, malaikaaji. Ma ɓeydan malaikaaji 1000. Te murdifina, taw ko reggondirɓe. Malaikaaji reggondirɓe ɓe ne ngari, ndewa e ɓe. Fodde 1000 malaika ɓeyda noon, ngara haa ɓeyda yantude e mooɗon. Rawahu Tirmidhi. Nde duwa makko, ko Seydina Abubakar wino ko, Allah waɗi ɗum. Duwa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaabi. Tirmidhi, Muslim kabri hadith fil jihad. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, lamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Badrin, qila lahu alayka al-ira, laysa dunaha shay'un. Fanadahu al-Abbas wa huwa fi wathaqihi, la yasluhu li anna Allaha wa'adaka ihda at-ta'ifatayn, wa qad a'taka ma wa'adaka. Qala sadaqta. Rawahu Tirmidhi wa sahhahahu. Ibn Abbas, Allah weli ɗum, o wi, lamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gasni, min Badrin, hare nde nde gasi, ko fooli heefereɓe, ko wara ko waraama, ko daha ko haɓɓaama. Qila lahu, woodi wiiɓe mo, alayka al-ira, jooni ngabboɗen gelooɗi ɗi, nanngoyen ɗi, keɓten gelooɗi ɗi, ɓe ngaratnoo ɗi, ngabboɗen ɗi, mbele keɓen ɗi, mbele keɓen ɗi, no mbatten heen. Laysa dunaha shay'un, hankadi alaa ko haɗata yettaade ɗi. Njehen tan njahanen ɗi, ngaddoyen ɗi. Ɓe puɗɗi haalde ɗum, fanadahu Abbas, Seydina Abbas noddi mo. Wa fi wathaqihi, on noon tonnga, ko dahaaɗo en nannga ene haɓɓa. O wi Nelaaɗo, o noddi Nelaaɗo sallallahu, o wi ɗum, la yasluhu de. Ɗum alaa de, ɗum alaa, moƴƴaani de. Yahande gelooɗi ɗi, ɗum alaa heen. Li anna Allaha wa'adaka ihda, sabu Allah fodan ma, heɗa ko gooto e pelle he. Imma konu ngu, walla gelooɗi ɗi. Wa qad a'taka ma wa'adaka, jooni Allah fodi, Allah rokkii ma ko fodanno ma ko. A fooli konu ngu, haaɗ ɗo. Gelooɗi ɗi a jeyaa, woppu. Te omo tonnga, omo haala ɗum. Qala, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, a haali goonga, Nelaaɗo wi haali goonga. O waasi yaade abbaade gelooɗi ɗi. Rawahu Tirmidhi wa sahhahahu. Wa anhu. Kanko Ibn Abbas jooni o wi, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun. O wi oɗo aya, Allah wiyata ɓuri jaasi, ɓuri bonde e daabeeji fof to Allah to, ko faatɓe, muumɗuɓe, ɓe ngalaa hakkillaaji. Ɗum ɗo fof ɓuri jaasi. O wi ɓeen ɓe Allah wiyata ɗo ɓe, hum ɓeen nafaru min Bani Abdiddar. Ko yimɓe e Bani Abdiddar en. E leñol wiyetee Bani Abdiddar. Ɓeen, ko ɓeen Allah wiyata ɗo. Rawahu Bukhari. Qala Abu Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu. Abu Sa'id ibn al-Mu'alla wi, kuntu usalli. Mi wonino mbiɗo juula. Mbiɗo juula. Fa marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wirti kam. Fa da'ani, o noddi kam. Mbiɗo juula, o noddi kam. Falam atihi, mi araani e makko noon. Mi nani? An tati arde, hokka ma arde, noddi ma mi nde, hokka no ma arde. Alam yaqulillah, mbiɗa Allah wiyaani, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mbiɗa Allah wiyaani, onon julɓe gomɗinɓe Allah, jaabude Allah e Nelaaɗo mum so tawi noddi on ko wuurnata on. Nde hela so noddi ma, hay sinno a juulanno, woppu ko juulta ko, on jahanno heɗaama. Woto wi haa ngasna juulde. Summa qala, refti o wi, la u'allimannaka, wallahi ma mi anndine, a'zama suratin fil Qur'an. Sumare ɓuri mawnude e Qur'an fof, sumare ɓuri mawnude. Ma mi haalane holnde sumare won ɗum. Qabla an takhruja, hade ma yaltude, hade ma yaltude, ma mi haalane nden sumare. Summa qala, refti o wi nden sumare hiya, alhamdulillahi rabbil alamin, ko Fatiha. As-sab'ul mathani, jeeɗiɗi ɗimmitteeɗi. Fatiha ɓuri, Qur'an fof Fatiha ɓuri mawnude. Rawahu Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Fatiha, Salatul Fatiha. Yo Allah jaabo duwaaw.